أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالإحسان ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد على كل نعمة أنعمت بها علينا يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي يبوبي فوت بليس on calminama on jurama calminali islam calminali endam calminali musidɗagal ɗin woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. tawni gondi e neeti e netare e neware duwuji ɗi yo Allah jaabo ina nane ina jiye yo Allah yo moƴƴere ina nane en telefonaji ɗi nodduton amen ɗi oɗon dow non amen nde min jokkata golle ina yiye e commentaire uji ɗi kadi yo Allah yo moƴƴere. en gari hande kadi wadde yewtere men wattore capantati. yewtere men wattore capantati woni yewtere korka e nder Fouta Pilis. ndeɗo noon woni yewtere men sakkittonde e nder lewru korka. yewtere ko jowɗen hen yewtude ko ñalawma julde o. enen ñaago Allah subhanahu wa taala den nangal ko dewɗen be lewru ndu yo won ko jaaba yo won baraji cowaɗi yo taw kadi baraji comiɗi e jamma gonɗo e lewru ndu taw en keeɓi ɗum. Allah okka en kadi ɗin baraji tabiɗe men fewde kaddi gurdam men o yaafo en tatanne men yo taw ko yirimɗinaɓe e jaygol jeeɗen. en gari ha en jettima ɗo oɗon jarro on jaafo kala hen komin taati oɗon jarro oɗon jaafo oɗon gacca hakke. en kalano hadis mo ganduɗa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala shahidtu ma'a Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam الصلاة يوم العيد فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بغير أذان ولا إقامة ثم قام متوكئا على بلال. جابر وحبري حديث أوي وندي تاونوما وندي صلى الله عليه وسلم نلو مجولد وينا نلا صلى الله عليه وسلم نلو مجولد نلا صلى الله عليه وسلم أدري إن جولنغو ها بري ورفتني هن ودي خطبة جولنغو غندودا على ندنانغو على وورنانغو ngo nganda nde o pari nde juulungu o woni wadde khutba o mbo wonde Bilal bagge Bilal nganda o bagge Bilal o mo khutba fu nako mbadat si comme no imbe mbadi si mbada khutba goto heeda ga keddido heeda bangi goddo ciawno nanga wudere imamu daro hakkuni khutba wadde an neddo an juldo jeer Allah tinno toppitoda ñalamu juldo o yaade fummoyde dum hoto nemnu hoto tardu sabu on fummoyde juude on ñalama ko wajibi ma an neddo ko wajib kadi jaha juulo yaadum e dental ngal dental juldo kadi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam fam juuli ɗum juulde ɗum e sahaba makko kadi sahaba makko kadi ngari kadi juuli honno juulirto ni wadde enen ne kadi ngaren juulen ñembe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ñembe sahaba nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hay goto ɗo aman on ñalawma yaadi fummoyde hoɗo sababu hanma fummoyde sababu mo ganduɗa
comcol ganduda ronkere bangal ko ɓorniɗa hoɗa hanma yaade wa amma noon so tawi ko rafi hunde wonde wajibu ɗum hanma yaade am haydara hoɗa ñalawma o hoɗa yeebo mbo ha mbasa yaade sabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o yamarino yimɓeɓe fof yo jaa ganduɗa juuloya o wi rewɓe sowiɓeɓe e ganduɗa fiiliɓeɓe e ganduɗa yiɓi ganduɗa ƴiyam ɓesgu e ƴiyam fiilewru ganduɗa sukaɓe e mawɓe ɓe fof yo jaa ganduɗa pummoya beele ceedo moƴƴere wonde nde hen e duwuji julɓe woni hen nde yiwdirde ina salmodira ina yarodira ina yafodira ina dowdira moƴƴere yo yimɓeɓe fof jaltu jaaha ceedoyo ɗum wa amma noon piiliɗo so yeehi wona pour juula ko pour ha seedo weltare nden nde julɓe weltare nde rewɓe gona banggue rewɓe worɓe gona banggue worɓe mbiyama hoɗo wiyede hoto haali tan sikke ma taw ko yimɓe fof poti yaade juulo en dendiri e poti rendu weltare rewɓe worɓe yo gondu ala yo rewɓe gon banggue mumen comme no jumani waɗirta parti worɓe e parti rewɓe ko noonne worɓe ɓe e rewɓe ɓe go fof won parti banggue worɓe kaalato worɓe rewɓe kaalato rewɓe yimɓe ɓe denda weltare ɓe dowodira ñagodira ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi noon ganduɗa so tawi ganduɗa ɗum ɗo nelaɗo sallah sallam wi noon o wi kadi yimɓe jii ɗum yimɓe mbimo woodi bi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kono goto e amen ganduɗa ma wonɓe amen ɓe ngala ko ina ɓorno holko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ganduɗa o wi ko yo bandi ko debbo lumbu ko bonni wonbo ala ko yo bandi ko debbo lumbu ko bonni walla taw mawni ko an andi ko mini walla mawni goto ina jogi keddiɗo ala yo keddiyo o lub hay sa wawa okkude ɗum kam lub ɗum kadi kañum kam pori wawa jeeyede e weltare nde ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi noon wadde an neɗɗo o juulo parnotoɗo o islam jaɓɗo allah jaɓi nelaɗo o famɗo ko nelaɗo sallah sallam wi noon kadi mbaɗa ɗum ko ballodiram ñalawma o ko ganduɗa ko ñalawma weltare hay goto fotani hen sunade hay goto fotani hen sunade kadi waɗa jaab an gona weltare taw oyo ganduɗa ene woni sunade sabu onon gandi so yimɓe ɓen goni e weltare o dañani ko weltiri wonata koye sunade kono Allah hokki en iman kenen jaɓa so tawi a dañ pumma mbaɗa ko yimɓeɗa ko sa tawini a ala pumma mbaɗa ko wiya ko onon fof koye iman so iman ma tiiɗi dañde no wasi wadde fof ko Allah yamiri ko ma waɗ yo Allah hokku en darnade on ñalawma jarlodiren jafodiren kadi juulu ngu ganduɗa nela sallah sallam ɗum juulenno ñalawma juule o juula suratu qaf e iqtara bayn nasi اقتربت الساعة والجلنا وكو سورة قاف اقتربت الساعة ودي ندو أن ستوي أرى جولة ستوي أرى واوي كي جول دادم ديرو يتشم وجدي دارنا ما عدنا جول دادم سورة قاف دارنا مير لي جول دادم اقتربت الساعة من دعنا الله صلى الله عليه وسلم كنون ودانو أن ينبدأ دون غم نيمبودي نيمتيندي نلا صلى الله عليه وسلم دارن أدن لين جول دا سورة قاف دمير لين جول دا سورة اقتربت الساعة كبرالي دي دارن أدن دي كجيدي كبرالي دمير دي كجوي كونون غندا أدي حديث غندا عبد الله بن عمرو بن العاص قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي الله صلى الله عليه وسلم التكبير في الفطر 7 وفي الأولى و5 في الآخرة النبي صلى الله عليه وسلم دارني أدن دي كو جيدي دارني دمير دي كو جوي
والقراءة بعدهما كلتيهما kadi jangude majje cagga hakkunde kala darde e jangude hen kono biɗene fatiha simo sawde kabbiraji jiiɗa timmi janga fatiha janga qaf dimminde sawde kabbiraji joyi ha timmi janga fatiha janga surat iqtarabati saa yo oɗo hadis on hadis goɗɗo ma en garen kadi yesso ganduɗa on o wi ko ganduɗa ko woni ɗo jangu قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في العيدين وفي الجمعة بسبح اسم ربك الأعلى وهل أتاك حديث الغاشية يقول أرد قايد نلا صلى الله عليه وسلم إن جانغان نو أنغاندا يعني جول دي جول تاسك كورك وجانغان هلم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق سبح اسم ربك الأعلى وهل أتاك حديث الغاشية yedo ci moji de o ma jangal nodum kadi e nyande aljuma o ma jangal no ci moji dide so tewi o mo jona wadde neddo anni dido fuf ko ko nela sallallahu alaihi wasallam ko wadi anni ne etta wadde dido so tewi awawa ci moji do de do didi lesde tinno di non bele mbaben e so tewi kida wawa kadi ko kaya ko nga bawda qur'an mo jangadum julda dum kon tinno den e wawde de sabu sen mbawi dum mbadi dum ko nyembude nyemtini rasulullah sallallahu alaihi wasallam wade nyemben dum mbaden dum kadi tinnoden kadi e hettade julnobe e khutbuji kadi khutbinobe be kadi tinno kadi e wajade sabu sallallahu alaihi wasallam o meedi yaldu kharaja rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi adha أو فطر إلى المصلى ثم انصرف فوعد الناس وأمرهم بالصدقة فقال أيها الناس تصدقوا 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 نرى صلى الله عليه وسلم مدينة يادي فم جولد كوارك ولا تاسك وجولني هابل ngaluda o huccite yimbe omo waajo omo yamira be ciakko omo wi ciakkude omo haala omo yaha omo refto omo wiya cakkude waddi an khutbinowo tinno e ummade e waajaji yimbe sabu ne sallallahu alaihi wasallam no wadano so tawi o julni o waajitono yimbe wanno koy waajaji kon annene ko nyalamo mo webani yimbe rentude comme on nyalamo deteter fu nyalamo juldi buri waade rentede caggal juldi ko juldi aljuma wadde tinno so tawi a julni sara khutbina mbaajuda yimbe be mbaajuda tinda khutbuji di wona waajuji e rentinde e jertinde e herjinde sabu ne sallallahu alaihi wasallam dum wadanno kadu wi ya ma'shan nisaa tasaddaqna fa inni uraytukunna akthar ahli an-nar faqulna wa bima ya rasulullah qala tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashira ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب لي يلب ودين على الفابو تمام ودين كم كوبي ولا جرم كوبي ما رفض كوبي لين جديلو اوكي فاهم لا صلى الله عليه وسلم ينما واو دا اي واجاد سبنا لا صلى الله عليه وسلم واجي haw yetti don ganda o waaji woni cakkude o yeje rewbe o yehe mon rewbe cakkude sabu min mi yi kadi ganda en heewe mon yimbe jeego rewbe o waajo o wi rewbe cakkude mi yi ganda heewe mon yimbe jeego tinno de cakkude de o wi kadi ganda rewbe be bimo ko taki an ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam nganda sababu dum don non kadi ko arandi debbo jeysan debbo ko yite ko debbo timmani arandi o wi no la sallallahu alaihi wasallam o wi be debbo nganda kono biinen ni dan arande janga hen nganda fatiha ciaga kabirali jeldi بيننا فاتح سورة القاف كان دمير ده كبرالي جويدي نعنا فاتح سورة اقتربت الساعة كونون on ton kadi hadis on ardi ton badira non stewi ada wawi
imbada ganda ko nela sallallahu alaihi wasallam nyembuda wonkati to addi goddo ganda ban goddo o kanko juldenno kadi ko suratu sabih isma rabbikal a'la e hal ataka hadithul ghashiya mbika mo juldanno dum ari hadisaji mo juldanno dum jul taski julde ko ke aljuma fo mo julna jado ci maji bi wadde kala hen ko badda ko nela sallallahu alaihi wasallam wonno dum eftan wawdi hen kam so tewi kadi a wawa dowde woni qafo e iqtaro tinna bawa sabih isma rabbika hal ataka hadithul ghashiya so tewi a wawa kadi on jeb kadi ganduda gonado ara wonno art kortaji ngartay ma walla juude ne ngartay ma kadi tawa wawa sabu dum wontade ko welede walla wasti yidde wawde ci moji kam hasina nyen fo binno goto mbadda ko de hitande arsutal ka wawi tinnoden kala ko nabi sallallahu alaihi wasallam wadi neddo nani ari nyemmude jangu taw kay ka nyemo jangu dum sa jangiri ma wawa no jangirten ni gede godde tin jidi no jangirten ni jangiri no dino be nyemme ka nelaado sallallahu alaihi wasallam ko tampando ganda leñol mum Allah yafi ma gadiidi e bakkutuji gadiidi e ciakkatiidi kala ko way kanko o jaafaado gonama fu ko jaafaado kono gonama fu ko dewal Allah wonno e ñaawanaade leñol makko wadde enen poti daraade e ñembude hali an ceerno ga an juulnowo mbaajuda yimbe e ko be jidi ko e ko haalo namni ko wana ko be jidi ko de mantede ala ko be saa o ko namni ko hande aduna ona wayni yewa hande ganduda kareji mbay hewde musibaji mbay hewde gañodiral tikkondiral kodigal feewani juuruji cellani diinu on no wayni ni lohi berde ko ñewi bof ko dum e wadda e waajaji e musibaji de mbayni teppida bila sedgoji comme nela sallallahu alaihi wasallam wadan noni yo juuli so juulnina ha pari o hoccita yimo wona waaja do men he gotol o nde fummin ha pari o hoccita yimo waajo mo wi ciakkude annene gona e haali yimbe hono ko nela sallallahu alaihi wasallam o hocci rewbe kadi mi yo ciakko annene gona e waajaji yimbe e jertinde hono nela sallallahu alaihi wasallam jertoni don ko an imamu ko an wonata do ñem darto place nela dara ñemtina nela sallallahu alaihi wasallam nganda ma wonbe be ciagal ma ñemtino sahababe hono ñemnir sahababe hettaade kala ko nela do haalno sahababe kettudo ba waddi an bado sar kurbinowo wadi aran ñembane la sallallahu alaihi wasallam wadanno ara ñembudum ara ñemtidum ara jango ko janganno ara waajo hono no waajitune ara haal mbasa daminaade hay goto hoto jeew ko podda haalde ko won jooyi don yeso ma saroma o mo wadan ma humuri ko kalta sa wari mbattam alaji mbasa haalde ala sa wadani dum sa haaldi pura wel yimbe a wofi sunna la sallallahu alaihi wasallam ko haalde demiraade taw won gondo don mo ganduda no woni feewani hoto wi kaydo badani feewani kono waaji kalna taw neddo o so nani tigini anda dum do kanyum haalde wali anda koy mum woni sabu nyalam won wana nyalam pour ni hara wala pour yennede ala ko haalde waajadi mbaajida kuli kala jogiri jikku baado non belen acci on jikku jeetina yimbe be ngona nganda nyaan jooda jikku na sallallahu alaihi wasallam joodi be arbe be jooji kuy sahababe kala ko nela sallallahu alaihi wasallam wonno be mbada be dewati hen kala ko nela be yamirno be dofto be mbada wadde ko non hayni waadi mbasin deminaade tinnoden kadi e waajade e jertinde kan nela sallallahu alaihi wasallam o yemi to yimbe o hijini yimbe e rewde Allah o hirtinabe o tinnabe nela sallallahu alaihi wasallam ha so haali yimbe be mbelete jida kadi ko haalde ko jitta yo deju kadi yimbe be ene cofta e heda dembo e yidde kadi ganduda wadde hono ko wadata ko ganduda yimbe be fu so haala jitta yo deju kadi so kala ko haali badat afwan anni wadde neddo an imamo tinno e ñembunne la sallallahu alaihi wasallam beli yimbe be maday ma hande sara wada ko sara yimbe be sara waajo a wadata yimbe be jema mbad fade ardi be yomba jangini yimbe jertini me tindin dumen ngandine diino ngandine Allah subhanahu wa ta'ala taw Allah subhanahu wa ta'ala so tawi neddo andi Allah a hulat Allah sa huli Allah rewat Allah kalne ganduda Allah a hulat Allah
kala kulla Allah arewata Allah wadde ganden bele mbaawen rewdem ndewden mo kadi taw koy haqiqa e yenenede ko dewtema ko kanko yemir ni rewde buri ko jaade ko den jaa jamaaji jumaaji taw juri men pewani cellani taw en ganda ko jangate sen deriyim e sen cuuji en ganda ko jangaten en ganda haydara e diini men taw yaten atti jumaaji arewa caggal yimbe so tawi a heddim an goda wa julde ko rema hanno foti e men be ganduda so ganduda so imam silmini ko hiddi ko anda hino batata jangen dino jangen tinnoden jangen ini wadi yimbe be ganduda jangindi wadi yimbe pindindi wadi yimbe ndewete wadi yimbe ndetete gando goto wi ar-rijal al-arba'a wi warbe ko nayo bawi dimbe ko nayo rajulun yadri wa yadri annahu yadri fadhalik hakim fatba'u neddo mo ganda gandudo o andi andi on ko jom gandal on ko nyembul on foti rewede kono mo ganda rajulun yadri wa la yadri annahu yadri fadhalika ghafilun on ko fanabbihu wite neddo mo ganda ombo andi kono anda kanko ombo andi on ko jebido on foti ko fintinede adani woni yimbe ne gandi ko be ganda be gandi ma be nan neddo ne haala tan be ganda kambe be gandi o haala ko be gandi dum te kambe tew abe jodi be ganda be gandi dum ma be nan haala tan ganda be gandi kala haala mi de ko o haala ko e ber andi kon taw kadi kanko anda so na wonna neddo haala do ando andi ko won ganda foti ko fintinede ورجل لا يدري ولا يدري أنه لا يدري فذلك جاهل فعلمه يقول من عند أونن وعنده تكلي وعنده كم كو عنده أون وني مجد وني جاهل ونفرق عند نيت يقول قد كذب ورجل لا يدري ولا يدري أنه لا يدري فذلك أحمق فاجتنبوه قد أكون من عند وعنده كلي وعنده كم كو عنده o anda arab oto ko gandudo o kan on ko mbo anda ina andi kadi anda on ko majjud o anda ha pari kanko andi kadi wonde kanko anda on ko majjud foti janginede o ga non ko o anda te o anda kanko o anda on woni hollu o woni jasto o do foti ko rentede yo Allah danni men be defo ron jarro on jafo e dewo korko do min jardi mon min jaafi mon ko bel ko haali fof ko wadi hen mojjere Allah feccu en hen kala ko de tatande amin faade mon on jarro jaafo kala ko tatande bangal kaalowo e bangal haalobe faade to Allah yo Allah yaafo en ko woni ko hakkundami mon ko kidido hunde muswa wala kidi mi fewani ma berde ma mi ken ala yarro ala yaafo mi fayana mais bene dessa ben ni golli continue pas dama continue la wa ta heddi kala ko ganda min ko min wadi onon jaron jaafo kadi ko baddon kam ko tinmi ko tina fami yardi mi yaafi yo Allah yaafo en bi jahi rasul sallallahu alaihi wasallam onon jarro onon jaafo e dendangal wonbe ganduda e foot police onon fof onon jarro onon jaafo onon gacci hakki vraiment on beltanam golle mon jodi fewi e ganduda cameraman men am junior e zal pro on beltanam fewi décoration Hamidou Niane machallah e jom réalisateur men jom sal machallah golle mon jodi pewi on tinnima ko ni arde ene jalna yimbe sahaaji ni welti wini modi kono addude kadi ganda woni hen waawbe hayso seed waabe amen almube be ngara kaala hen seed yimbe mbaaw naftarade kadi ko modi mojjere yo Allah nawru sheen wa yeso ganda ha wonte télé mangal jeebatengal bangeji fof e aduna ko jahi rasul sallallahu alaihi wasallam duwawo ko duwawo bera halam do ko duwawo duwotedo les kalde sahaaji duwe sabu wadde ko woni niyede ko ganda ko hunde mojjere yo Allah yo mojjere weltini yimbe findini yimbe e jangidi yimbe yo Allah yo mojjere on fof machallah doni mon yo Allah wad mojjere nawara footi police o yeso inshallah taala footi police o footi police inshallah kadi ustaz Muhammad sawi mon on jarro on jafo yerri mon yaafi mon yo Allah yaafon bi jahi rasul sallallahu alaihi wasallam yo Allah yaafon bi jahi rasul sallallahu alaihi wasallam in uridu illa al-islam istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi at-tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa sallam tasliman kathira alhamdulillahi rabbil alamin